Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men pular wattore sappo. Windande sappo ɓiire nde eɗen janga hen alkulal kaangal, mangal e tokosal. Mi winamo noon pular ummorto ko bange men nano faya bange men ñaamo. Ko dow ko ɗum wiyete masseɗe. Masseɗe waɗi ko mawɗe e tokose e pooɗoje. Kanje noon so ɗe naatani alkulal ngal wawata jangade. Ko ɗo noon mbawata andude ka no masirte. So ngal ɗo ma alluwal gotal ɗiggi, kala ko bindanmami masanmami bange ka jangowo. Alluwal kala ngal janguɗa mbawɗa andu hankkadi a serti e majjere ɗon. Hande noon garɗen ko janginde ka o no mbawata sertirde e majjere muɗum. Ko jangate e ka e hewde e masɗe muɗum ko ni foti: ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkude, ɗiɗi less. Goto o fooɗata, goɗɗo o fooɗa. Alkulal kala ngal garanɗa kono masirte: ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkude, ɗiɗi less. Gotal ngal wasa fodde, gongal ngal fooɗa. Ari ardi. Bisimillah noon natanen jangde men. Hande eɗen janga windande men sappo ɓiire nde: a mawɗo, e mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, u mawɗo. A tokoso, e tokoso, i tokoso, o tokoso, u tokoso. Ngara pooɗa. Ko ɗo mbawata dañde kono fooɗa. ɗiɗi a mbiya a, ɗiɗi e mbiya e, ɗiɗi i mbiya i, ɗiɗi o mbiya o, ɗiɗi u mbiya u. Masɗe ma timmi. Garana alkulal masetegal ngal. Hande eɗen janga ka mawɗo e ka tokoso. Holno masirte, walla mbiya holno ɓasirte ko dani: ka, ke, ki, ko, ku. Ay ɗon fooɗani. Jippoɗa pooɗa: ka, ke, ki, ko, ku. Ɗon timmi. Garna hakkude o: ak, ek, ik, ok, uk. Ngara pooɗa: ak, ek, ik, ok, uk. Ɗon timmi. Jippo less. Mbiya kak, kek, kik, kok, kuk. Ngara pooɗa: kak, kek, kik, kok, kuk. Alkulal ma ka gasi. Ɗo so ɗiggi hankkadi a serti e majjere ka. Ko jangate hen e hewde famɗude ko ɗo haaɗi. Alluwal ngal ɗo tonganmami ɗum. Ƴettangal, jangangal, mbawangal. A hoolaki hoorema, ƴewata ko camorɗoma, ɗakkoɗa saɗa makko, o holluma, o walluma ha jiita lawol. Aɗa yamuna walluma, noddu en e 00 221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya, mbaɗa li,
njiya WhatsApp men ngara caggitoɗa a saggani ko ɗum jiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Bisimillah janggen. Windande men sappo ɓiire. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokoso, E tokoso, I tokoso, O tokoso, U tokoso. Ngara pooɗen. A E I O U K mawɗo, K tokoso. Ngara masenmo. Ka, ke, ki, ko, ku. Ngara pooɗenmo. Ka, ke, ki, ko, ku. Ɗon timmi. Ngara hakkunde. Ak, ek, ik, ok, ukku. Ngara pooɗenmo. Ak, ek, ik, ok, uk. Ɗon timmi. Jippo less. Kak, kek, kik, kok, kuk. Ngara pooɗenmo. Kak, kek, kik, kok, kuk. Timmi. Alkullal ma ka ko ɗo haaɗi. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko omo holluma ha jiita lawol. Aɗa winda aɗa janga, aɗa winda aɗa janga. Alluji ma ɓennuɗe jangitoɗe mbawaɗe mbatta hen ngalɗo jangde ma yaawa. Sen ngari e jangoyde ma yi jangde ma nde yawat. Ɗum ɗo ko jangde codol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam.